ko gonga mise Abou Thiam Allah jarama sen ƴeewi to ne anende tigi ko ɗo e leydi Sénégal to wiyete gawde wambaɓe ko jatam sinci ɗon jubburu jabel minen noon jinnaɓe amen gimmi ɗon yaade leydi Mauritanie min jibina ko Mauritanie ɗo wiyete Lubboyre 12 kilométres à Woulinge ɗum koto banggal bagam to banggal kadi nenam mi tawanum Demba Diadio Samba Dialagui ɓen gonno cigolel wambaɓe ɓen peri ko guwe leydi Masina ɓeɗo fof noon hande kawam men ɓe Bocar Demba en Samba Demba en ɓe jooɗi ko leydi Mauritanie andi saari e leydi afa ande pandage ha windima e leydi he koye leydi jeeyata minen koye murtannaɓe jaati kono noon puniɗo ajjoto ɓaari woni bambaɗo ko ambassadeur ko bambaɗo woni ambassadeur fulɓe deka noon leydi fof bambaɗo na jeeya hen e joni noon eɗen jetta kadi Allah eɗen jetta jinna e meɗen ganden so neɗɗo woni pullo foti ko tinno pulago famɗani saabu Abou Thiam hande sen ƴeewi ɗo e nder Afrique ko ujunnaji 2 e temedere ɗemgal haalete hen hoto Adama woni walla Adesa wona e fulɓe ayi mi yiidoyi pullo keɓɗoɗa gila nayi beeɓani o ba Djibi Alassane Fatam to wiyetemo ko yaalalɓe woyi Thiambel Gueda mbimi namoyi ɗo saɗa ara ɗo sa yiiɗi gadda e coggo jogoɗa ɓoggol mbiya jawwali tan deƴƴa mi tawi ɗon debbo pullo mona suboña o ba Jallel Alassane Fatam ɓe dokki kam kalis so a rokkama ɗo nayi minen reɓe fulɓe min dokkete kalis ɗon mbalmi ñallumi ha hiri jiidomi e gorko Dabel Naajo on hakki Mamou so waɗi no pelɗe ha gasi tan gooleje kuynan ba Abdoul Siley Seydi Hammadi ɗum wiyete andi yari ko goto e Dabel naɓe fulaɓe o yimi rokkima 2 gila oto ma ñifani ba Thiambel Gueda joni noon ganden neɗɗo fotani fuunide ko woni foti ko yiɗa ko woni ko teddina ɗum Diallo Mamoudou Guedda Banel falo barka tawete hande ko goto jawdalle Birama so wuro Guelaji Alpha Mamoudou Demmo ari har gorko Jambo sabitani Polon Mariama on so rokki bambaɗo wiyata ɗum hande janggo so weeti tan so gatta joni noon ɓaari en gandi pullo famɗani hol dokketen ko yeru ko pullo wonno hanki ko pullo wonno Adama sabu Adama ko aade walla adi hawa kono hawni ita koye wirgo makko nanon sen ƴeewi keɓirɗen to banggal defte Qur'an koye berberen hande dirteɓe safal ɓe gardano e Afrique ko par hitande ɓe gadda deftere soɓe gaddi deftere nde wuuro ngo luwa deftere nde par hitande so kawle gari ɓe garana guerte ɓe garana ñebbe ɓe garana gawri ɓe kaɓɓodiranno waftu ko laaceje gueloɗi mbiyanno ɗen ɓe ko yummiraɓe suuri e babiraɓe ɓe koota adarar lombi ko hakkude maɗo ko Allah sira e dowla murtani ko toon adarar fuɗɗi ko noon fulɓe gadorino to wiyeteno Fouta Hindi monsieur Tidiane Sy chauffeur international ko giɗam e min aynen haydara jayen ceya noon woni en gandi koko laaɓi ko kaleten ko holto jiiɗa arabe boɗejo coy ina wiye Adama walla ne wiye Hawa ayyani ko ɓen jiiruɗen Qur'an firti noon ko ɓen ko tanira e meɗen gonnode Adama tagete nden arabe wodani haalete ko darsi e darsiya haala late haala lingala grek haala nde lingala haala e anglais nden woni ɗemɗe keddirɗe ngari eɗen beltina ɗo rimɓenaneɓe ɓe ganduɗa ndeysan sen jooɗima en jejjitaɓe Diallo Demba Ndouro Kocero Demba Hara kedda moye pullo e ba Thiambel Gueda mbiminama so wona renduɓe peccat mbimi walla yo a yaltatano leydi muɗat tan min dokketen nayyi on pullo hanki eɗen gandi so waɗi no pelɗe mamumen ko huuɗo fuɗatno hen ɗon jimi ujunnaje 6 na guena ora nden dan mbaɗomi e Bouyo Mar Coumba jeeri caɓataniraɓe caɓat sammaguma si woyli leydi beele no mi rokkima koltenayi mi rokkima ujunnaje temedere ɓoggol hirande ma gaari samme e joni noon leñol wawa ƴellitade tawa yimɓe mum jiɗani ɗum leñol wawa ƴellitade tawa yimɓe muɗum gana hatanteɓe leñol namni tan ko hatanteɓe e anduɓe e alduɓe
joni noon jiɗɗen wiide fulɓe so wiyama hande fulɓe ngala batu ɗum ko koɗo e meɗen hanki fulɓe mbaɗanno batu ko so julde korka juulama ha gasi ñande demba miñum julde mbuɗu nanguena tugga yen en ganda kiloji ganduɗe ɓe goɗɗanno wuuro ngo sanne banggue funnague ɓe ƴeewa lekki ɓe jooɗo e lekki koɓe jiiɗi haalde hitande fof ko ñande mum haalete noon soɓe cortima tan hake ko bato waɗi fimde lekki ki yorata e joni noon misabou Thiam meɗen gandi yimɓe men ɓe ko wayno Ousmane anen e Ibrahima anen Aissata Samba Mbaye Ibrahima Mangane ɓeɗo foof ena beltine bandani e Hammadi Ba noddirteɗo 5 vitesse ko guiɗo meɗen miɗo weltino ɗo joom suudam o noon Kumba Hammadi noddirteɗo Eero joni noon en jii leyɗe kewɗe e nder Afrique wonno enen ko ɗum pecciɗen mi a ñaani Europe saabu ko toon woni jamɗi taƴori jamɗe ndi woni Demba Sidi Hammadi jeeya ko seyen wuuro Molo on adini kam lewru fof mi rokkima 7 kalis euro ko toon Bari Samba Demba woni ko goto e suka e fulaɓe fittoɓe barinaɓe biji jakiri e Samba jakiri e Demba jakiri e Eɗo jakiri e Paade jakiri e Jobbo jakiri on wi lewru fof Ba Thiambel Gueda mi rokkima 2 euro e ko toon Diallo Habibou Mamoudou Seydi Galoyajo o woni kono noon Allah waɗi enen ndeysan ko yaade Afrique centrale e austral hikka en jii gueɗe kewɗe ma en kalde ɗo so Allah jaaɓi mi Abou Thiam e nder ndiɗo duuɓi joyyi 2007 ha totama 2012 Thiambel holko golliɗa hol ɗanle mbaɗɗa hol jokkodire mbaddeɗa e Seydi Thiam ko gonga andi ɗiɗo duuɓi mi waɗi ɗanle kewɗe saabu mi yeehi to dawla Gabon eɗen mbawi wiide wamba e fulɓe fof komin adi hodde e radio Gabon andi mbawi Moussa Babayel ina waɗi toon e radio Gabon fulɓe yo kaala hen lewru fof mbo yoɓa 5 millions e ñande garmi ɗo nde ndeysan weeti ɓe geffiti kam radio Gabon biyeteɗo Abousi ñande jahatmi kadi ɓe geffiti kam radio Gabon so weeti 7 heures de matin miɗo yalta leydi Gabon mi heeɓi andude kadi ndeysan diwan e leydi Gabon biyeteɗo Lambarni wiyeteɓe utu en heɓɓe ndeysan en gandi ko fulɓe wonno original maɓe saabu ɓe jogui gande ha joni soɓe kaaɓe e neɗɗo ɓe nelata e muɗum ko dasol so wona jomum ɓurde jogade gandal walla ɓurde jogade ñamdagal so dasgol yettima tan jomum yaltat aduna ha joni ko ɗen gande ɓe liggorto e dowla Gabon ko toon tammi Basile Abdoul Siley e on dimone mi yejjita ɗum kala e waktu ko lewe jeeri jeeya nokku sal Abou Samba Jinda en e mi yeehi e dowla biyeteɗo leydi Ghana mi tawi hen guure fulɓe ɓeɗe ganduɗa ndeysan ko mantinɗe ɗe wuuro woto no wiye e joom Moro Ilo mi tawi wuuro ngo ego jogui jangguirde mawde ko wayno duuɗe pulare duuɗe français duuɗe anglais e duuɗe Qur'an mi tawi ɗon nayyi ɗi gasata saabu o haalanimi ko hunde mawde o yi Thiambel Gueda mbiminam o yi minen ɗo min ganda ko wiyete hurjo wonno koko toɓata daña so toɓani jamma tan toɓat ñalawma e ko wiyete naggue so woni ɗum ɗo ina pikkire ko naggue gue anda ɗum nayyi ɗi ko ɗum hen ɗi mayi toon gaari ɗiɗiɗi na yeeye ujunnaji 60 mi yeehi kadi ndeysan ɗo wiyete Takoradi Galo min jewtiti gurdam fulɓe mi tawi ko ɗum woni darde mabɓe mi yeehi wuuro woto e leydi Ghana ɗo wiyete Loode mi tawi ɗon Carel Sidiya ɓen mbiyata bambaɗo ko miɗen garma hirde jippotoɗa ko galle Amirou galle lamɗo ha joni ɗi laamuji ne keddito joni keddi e nder Afrique e nde gimmimi toon mi tacciti mi ɓoyani e leydi Togo he garmi ko wuuro fulɓe woto wiyete 506
mi naatoyi leydi Benin gadonimi ko wuro no wiye Kandi to minen bangal enen to leydi Fulbe amen ga so naggi jibini ɓirande adande wiyete ko Kandi heɓe Fulɓe ne gandi ɗum Kandi sanne ɗum woni wuro ngo indira ko nayi ɓireteɗon Fulɓe raneɓe tal goni ɗon waɓe ndeysan no dimo moƴƴo nafo naflo woni no Diallo Demba Megel Demba hara keddam o wimi Thiambel Gueda kawro en daara deƴƴumi mbimi nani ngar mi winda galle ɓama addimi ɗo hikka ko ustude nayeji mbiɗa addi temeɗɗe ɗiɗi gaari ko nayeji mi sodanma hen galle ka kalawo tan kala a bara waali bara o jibini juman waali ñuka waari laareji waali laareji o jibini gallo laareji e mbegel woni baman Demba monaji mi ɓooyi leydi Benin he mi ari wuro mango wiyetengo Farakou jippimi ɗon ko Oumar Ceerno Diallo min goni e wuro he tigi min ƴeewiti adi ɗum fof noon wondema Seydi Thiam taw min kawri e tabital Pulagu leydi Mali nokku général Amadou Toumani Touré jeeya ko Bandiagara Biri Bara Bantingeje Baba Don région de Mouti yimɓeɓe nan duuɗa tabital Pulagu de wonnoɓe nanat ɓe ganda tabital holko wone tabital holko mbaɗɗa e tabital inchallahu kana ko gonga ko wone tabital ko urtinde enɗam muɗum yiya aadaji muɗum ɗi ganduɗa tawa jogui ɗum ko anduɓe mawɓe ɓe mbiyata hoddu walla guitare walla ñañuru yo itte leñol wonno so ɗum yewe leñol tal ngol boni ngol molɗat jiimi toon ko laamiɗo mo yara e duuɓi 64 ko ha few ɓuran o adani min 500 deftere ɗe mbaɗa pulare arabe ɗum woni ɓuran o adani rendo ngo 17 million yo wallitono mi yimi se kadiri yaya ene jogui 11 ujunere nagge o ari ɓen fof ko ha fiyaji ɓuran kono ɓe gaari kota leñol ngol yoleñol ngol yimane aadaji mumen leñol wawi ɗum ndeysan wittude wawi ɗum kadi softinde ko aada muɗum kankone kadi laamiɗo adamawa leydi Nigéria o wi ko yiile aduna ko taw o jonsi tigui e leydi arabeɓe ina famɗi ko yi daɗɗo mo Qur'an eɗen ñaagui tan anduɓe men yo leñol ngol accane aadaji muɗum yoga hen leñol ngol yewtira so yimɓe dañi dewgal belna so dañi inde belna so dañi sunoya gande koye sunoya gondi kono wona sunoya belde kay dewgal walla inde mettine yo gueɗe ɗe certu yo gueɗe ɗe certu ɗum ala leydi funnague yo ande weltare yo woni gonga ɗum ala leydi funnague mi naati leydi masina andi masina ko duuɗe nayyi dañere ñemine barke piilel tulale gemme ɗum ɗo fof wona neɗɗo mbiyanmi to jaranmi ɗum fof mi nde garmi nde mi jippima laamiɗo tigui e leydi Masina saabu mi jippima Diallo Amadou Awru baka saw o janggata ko duɗal jawatela sa leydi Misra ko mama ko laami tenengu ha joni ne waɗi hen ladde jonayi ma ina gora toon koma jawa on jippimi o waddi kam oto goto no wiye tin sonique o wingel yirnuma leydi Masina ganda tarik Masina mi yiiti nokku biyeteɗo Juniori mi tawi toon Ibrahima Boubou ko noonne kadi yaari ndeysande min gari tabital Pulagu nde miɗo tawda e jiɗɗo Pulagu Diallo Samba Koliyajo mbayere o hola noddirteɗo Sambembe e ba Bilali Ndoba Demba Samba ko goto ndeysane urulɓe e leydi funnague ko noonne kadi jaarumi ha to leydi Nigéria nano leydi ndi e ñaama muɗum funnague e hirnague mi ari ɗo wiyete Gomba mi ari ɗo wiyete Ƴola e Sokoto yiide anduɓe meɗen ko noonne kadi yiidomi e journaliste jontaɗo Diallo Lami Hassane on ko leydi Thiat Jamena o jeeya kono wiyete Tibeski ɗon ko wuro urulɓe jaati miɗo wiya wambaɓe tan yooɓe tinno saabu fulɓe ɓe koɓe tinniɓe ha joni fulɓe ɓe ina dokka wambaɓe na poti wadde orchestre aji ɓe jangguina suka e mabɓe ɓe jaada e aduna e saabu ko génération waglata sen jiiɗi mbiyen yonta so neɗɗo meɗen dañi kaake wasa wiyede patron wasa wiyede boss wiye galo sa ɗe noddira neɗɗo guiɗa mbiya ɗum sehlam mba sa wiide ɗum monami
muni gonga ba hammadi ciilo on ko pullo doko nayi ye gori ngadi ni nanganaji tan ngari huna gaydeƴƴa ɓeɗo fulɓe façon mi naati leydi ɗi e mi yejjitaɓe saabu ɓe mbaɗani ma mbawi ɓingu babagu holko fulɓe ndendi e ndir ɗeɗo gueɗe holkadɗo fulɓe certi e ɗeɗo gueɗe ko ganduɗa hande oɗo saaha a jarama kala ko fulɓe ɓuuri rendude aduna ɓe ɓuuri rendude ko nayi walla mbiyen jawdi darindi e ɗimmiti ɗum eɓe ndendi e aadaji moƴƴere nde e jogade gacci e cuusal e pullo masina pullo sénégal e pullo mourtani e pullo mali e pullo gambi e guine bisaw e guine conakry kala ɗo pullo wawi wonde ina wawi wonde eɗen gandi fulɓe joguiɓe ñalaɗe nani hen eɗen mbawi wiide fulɓe ɓe kay yontaɓe mabɓe gasata min jawmi tan ko minen hoɗoɓe wonno hoɗoɓe hande natti suɓade oɗo ko ɓi hanki juɓɓoto tan ko joguiɗo jaha e neɗɗo ananani bamum na mante ananani mamum ina mane ananani jatum ina mane jottoɗa wiyanma tan ko ɗe kecce nawata jawdamdi walla hollirma no yoɗani wonno Abou Thiam mbambagu ko kanŋe walla mbiyen tan ñeñagu way kono wutte kettaɗo ha yooɗi tan na ɓila ko juuti fof ma poɗɗo hen ara sa woni ñeeño suɓoto ɓe garata e muɗum wonno wona joguiɗo fo ñaaga wona basɗo fo tara mi yiderimɓe heɓe saabu mi yeehiɗo gudduɗe nduwoyɓe sehla momi nani arti leydi Congo min baddino toon ñalande beele heɓe gar ñeewase ñaague ñaaƴa moɓe jomnede ka ceerno Hamidou mi yettima noon ka Oumar Hamidou walla mbiyen ka Oumar Boubacar o mi rokkima ngaari ngaari ndine kadi wanno beelaɗa wona no beelami mbatten o fini o soggani kam ndi o addani kam ndi ha nokku ne wiye Cilol ndaga wiyendu koole o yeeyi ngaari ndi 75 000 wonno enen gandi pulagu gasata laaɓi bisimilla tigui rigui Thiambel Gueda mbiɗa sikki bandiraɓe beltima nde tawno hewɓe hande o saaha nana jiiɗa ɓoggol ngol yo uddite kono noon yooɓe muñanen mbiɗa sikki ine wayno on galɗitini mbambagu hanki wonno ko hoddu walla waɗe ñañoru kono noon on ƴetti kutorgal kesal woni guitare on mbadde hoddu holko saabi aɗa waɗa ɗum noon tawi a heddaki e kolli hanki ɗi e seydi Thiam a jarama wonno eɗen gandi hay nagge so gue wone nayyi so gue jibinta so ɓooyi tan gue gasade nayyi mague maayi mague yeeyama e kala bambaɗo to leydi Mauritanie ko min adi wadde hoddu e guitare puɗɗumi hoddi e guitare ko 83 min e guiƴam goto dimajo ne wiye Michel Nalla Paté min noddirta ɗum noon ko Sigila min baddi ñalaɗe ha 95 koɓɓe dimi e dimo goto ne wiye Diallo Barahima Tongude taniraɓe Sanu Ba haari on ko jangguɗo o waɗi baccalauréat min taccitiɗa kala ɗate aduna wonno eɗen gandi leñol yimata ɗum ko yonta muɗum yennata ɗum kadi ko yonta muɗum ƴeew noon holko ɓuuri hewde e yonta he ko ganduɗa yonta ayna ɓuuri yidde jaadaya so ɓooyi mbiɗa ɗamini ma mbaɗa hen buuba mbaɗa hen ñañeru mi waɗa hen piyanoji so Allah jaaɓi saabu mi heeɓi worɓe dadiɓe to leydi Mali to wawɓe wiide nde garɗa ɗo fo ɗum ɗo koko waɗete hikka noon nde ɗo hitande mbimi ara mi jubba ga seeɗa mi yiida yiɓɓam somi immima ɗo janggo miɗo miji yiidoyde Eli Guedda Bokanen so Allah jaaɓi lumbol Samba Abdou somi immima ɗon inchallah miɗo miji yaade asare ko julto Mamel Saydou Birom ɓe fulɓe ne jogui nayyi guila nayyi mbeɓani andi saɗa ñaago dimo ñaago ɗum keɓɗona guila nayyi mbeɓani nden ma mabɓe en ko ñakke cakke jalle gaye wulawa jaaje ɓawlaje kibri nayyi wona ɓulnagol saɗa ñaagoɓe a heɓat nayyi
non woodi sa yurnima hay saare ɓundo a tawi ɓulniɗo o ina tiɗi ndiyam jaati koɗa heewi fof ndiyam ala ndiyam ala tigi rigui Thiambel Gueda mi sikki pulagu ngu weltima tigi rigui karallagal ngal ko musidɗo men Ibrahima Mangane e ɗo e haalirde musidɗo moon Abou Thiam e tawtere musidɗo en Ba Hammadi ɓurlolede 5 vitesse no huufi kolliɗi Thiambel Gueda ina yewta pulagu ngu ina wondede ɓesgu muɗum e Thiambel hande oɗo saha aɗa wawno saɗa hoɗa nodda wonɓe kono noon ko ɓesgu ma tottuɗa sukaɓe peera kolliɗi peeta guitaruji holko saabi ɗum walla hol miijo gardinɗa e ɗeɗo gueɗe beele ko so yeehi ha doole donti doole keɓɓo walla kamɓe ko yoɓe mbaw ɓe guura e fannu no guuruɗa ndani a jarama mi si Abou Thiam jinmi tan ko so Allah waɗi hay somin atti yiyede e aduna ɓe ganda won lawol fonnogo rewede hay so ɓe ndewani ngol ɓe ganda ngol foti rewede jinmi noni ko yoɓe janggu e woto ɓe goppu hoddu woto ɓe goppu guitare woto ɓe goppu mbambagu e wonno ko jiiɗa hunde foof wonko tambi ɗum tambi leñol ko aada muɗum ina jeeya e ñeeñɓe aada leñol leñol ngol ala ñeeñɓe fof ala aada pulla wasa wiide min komi tubak wasa wiide min komi ganduɗa e varié wasa wiide min komi kongole ala so neɗɗo wi ɗon ko arabe ina jogui aada fulɓe nandi ko arabe ɓe koɓe joguinoɓe aadaji ɗi ganduɗa aadaji ɗi gasata kaddi ko aduna on sa yi joni mi suɓima ɗum ɗo aɗa immina goɗɗo taw ina ami aɗa immina goɗɗo tawa yiɗa jaado aɗa immina goɗɗo kadi tawa yiɗa yaade oɗo ɓaari woni ko ɓiɓɓam nde gimmiɓe fof ɓe gimmota so jamma so ñalawma so kikiɗe so nangue hoore ɗum saabi wonno min mbiɗa yiiɗi mantude fulɓe waktu fof mi aran min matta fulɓe inchallah ɗum Allah feccani wallahi kadi ko wona ɗum aɗa andi eɓe janggi école eɓe janggi ɓurana wallahi eɓe janggi mbambagu eɓe janggi kadi kutorɗe wallahi sabu ɓiye sa fini holluɗum ko gonɗa ko gonga wawa famdum anduma anda ɗum anda ko woni e dow mum ko gonga janggo e jaam so tawi dole donki dole keɓɓo wawa famde ñeeño wawa wurde gaga ɗo ndimagu ala walla ɗo pulagu wodani ɓe jangga ɗum ɓe paama ɗum ɓe mbattara kadi ɓe galɗitino e dendagal kadi nder gurdam ɓe mbawa wurde e jamanu o ko gonga Allah danejo andi ko jiiɗa ko seydi Thiam mi haalanima won goto bindo wi saɗa ñaago yimɓe nayi joguiɗo jawdi darindi e jangguɗo joom dippol maji e commerçant beldaɗo wan noon to Congo to ko toon yimɓe men ɓe ganduɗa kadi ndeysan ko Dubai Hollande Italie Amérique ɓe ganda ko dañata e lewru e ko toon kadi eɗen gandi woni Hammadou Mamoudou Amadou ko luggere jeeya on wi nde garɗa leydi Congo fof mi rokkima 1 million hay sen calmodirtana ɓenna ko toon Diallo Elias Ousmane Amadou Mamadou Diam weliraŋaɓe woni Ba Thiambel Gueda ujunere euro nani ujunere dollar nani temedere ujunere franc CFA nani sa hoti Diam weliraŋaɓe mi rokkima kolce nayi mbaɗanɗa gaari gorko e daga colli woni bonnani Italie bonnani Hong Kong tarik fulɓe ndeɓe peeri eɓe gara haɓe cari ɗo e dunde Afrique gonga seydi Thiam a jarama aɗa andi eɗen gandi so neɗɗo no haala tarik fulɓe o tawimi no mbimini kono noon tan wayi yo wi ko ɗum ɗo gandumi hen walla ko ɗum ɗo kalanami wallahi wonno hanki en bindata no ɓuuri windude fulɓe ko arabeɓe saɗa haɓa neɗɗo ina winda noon ko hoore mum ɓurata jingande ɓurno windude tarikaji meɗen ko arabe goto biyeteɗo Abou Kaldoum mo dowla mo ganduɗa e biyeteɗo Syrie ko nonne kadi yaari ha to anduɓe meɗen abitiɓe ko wayno Dela Foss en ko wayno Moler en ko wayno Francisco Mor mo dowla Rome en ɓeɗo fof gabiti gurdam fulɓe kono wonno ko anduɓe jiiti hen ko heewi won ittuɓe fulɓe leydi funnague gaddi ɗum hirnague Afrique won ittuɓe fulɓe hirnague Afrique mbaɗi ɗum e pecce sortade ha femti funnague Afrique kono noon hakkillaji ina ɓuuri nangude wondema nde fulɓe gari duuɓi ujunnaji jeego adu jibinede Isa alayhi salam no hakkillaji dokkiri ko fulɓe gimmi leydi Israël arde leydi Misra kadi ne ko fulɓe woni ɓe ganduɗa yiranoɓe nayyi won noon deftere wotere nde kemmi e Burkina nanke goto wiyete ko Ibrahima Bari ko historique écrivain hande noon o waɗi procès mawɗo ko e leydi Nioro ko laamu joƴƴinimo ɗon
leyɗe Afrique o nani Thiambel Gueda o yiɗi kam o fewni deftere nde ha gasi o yi Fulbe ina wayno nayi gimmi ko hirnange nayi jalti koye ma e geec nayi jalti nde gonduno ko e nooda nayi ɗi koɗi nogas e nayi nagge ɗi mbaɗi ko nagge ɓale ɗi mbaɗi nagge rane ɗi mbaɗi woɗe mbaɗi nagge wuna e o wi noon nooda ba aadi ma jippo leydi funnangi ilo yalaɗi noon hollama on waptu kay koye leydi Mali nde o yetti nde o wi ilo yalaɗi mi ari punde ɗen ko wiyete ilo funda koye nooda ko heɓe hen cikkata tan ko ɓe jibinaɓe lawol gotol ala ba nooda ba a feri abbi ilo yalaɗi leydi Mali koye diwan ma e Dialibaya o tawi mo nde o jippi ilo kono noon o adani ilo gueɗe tati o wi wota res debbo mo ganduɗa komo guite boɗeje wota res debbo mo ganduɗa ko kewɗo coppinade wota res debbo mo ganduɗa ko kewɗo notoyade so haare waɗe nder wuuro o wi ɓe gadodiri ɗum o wi kadi nde mi holluma ƴeewe ko barce gonɗe e ɓandu noora ba no foti o wi ƴeewe no foti tawa ko 96 o wi sila nayi aduna jahoyata ha toon nde ɓe goni ɗon Allah waɗi ilo yalaɗi resi debbo mo ganduɗa komo guite boɗeje nooɗo eɗen gandi Thiama ba woni tan ko nder so debbo o defti tan adda ha e damal ba ɓennina ha waɗi gotol debbo goto mawɗo yan kama meeɗi ide funere joom galle ma o yimi meeɗa o armi holluma debbo nayejo addi ha e Thiama ba yi ode ko debbo ilo o yi guite ɗe ko boɗeje ɗo woni ndeysan Thiama ba fusi nayi ɗi ndewe Thiama ba ilo no rewi hen tan no doga tampi Thiama ba darti wi ilo wi namo o ƴeew sawru coppa o wi nayi ɗi beddoɗa hen nagge foof sona dogirta ni piya ɗum e hoore dartoto o yaɗi wona nogas e nayi ɗi gardunomi hono ɗin ɗo o wi ɗum gaccantumami ha joni sa teskima kala ko nagge dogi sa fi ɗum e alladu tan heewi ko darto Allah waɗi ɓe goniri noon Thiama ba feri won wiyoɓe woni barewi ko e Nigéria yaade Cameroun won wiyaɓe woni koye Afrique central won wiyaɓe heddi koye Afrique de l'Ouest ko hen ba heddiya ba natti yiide aduna so Bouye Bakary noon o pullo rokki kam kalis dollar nde jaami Addis Abeba o pullo saabi ba Thiambel Gueda ngara Addis Abeba ujunnaji jeetati dollar min calmodiri ere Ethiopia aéroport nden mi sangoyi Diallo Saydou makka Mamma Seydi Libéri Fili on sodanimi galle sukaɓam ɓe goni o 11 millions leydi ñooro jeeya e on ko parasitaire dewla gabbo o wi ba Thiambel Gueda mbimi namo o wi inchallahu kana mi rokkete kartal o wi kala o laamu nanguma kollirangal mi ala o jasa kunnam e président a woyni jeeya leydi ñooro mi haalanima golle Afrique central eɗe jooɗi sanne sa yi tuggude 82 mbiɗa yara e duuɓi nogas goo puɗɗum yaltude mbiɗa ɗanni guiƴam foof min addi wonde avion heure uji jeego ɓaari ko bambaɗo leydi Mauritanie ɗum woni inchallahu kana kala hen ko neɗɗo waɗi no yaari mbiɗa andi laabi amen rewi gonga eɗen gandi nde ɓe naati leydi nde ɓe tacci yaade leydi Égypte wadde ɗum ko hakkude Firawna ina haɓa mo ganduɗa ndeysan ko annabi Moussa alayhi salam kamɓe mum jaadi kamɓe kolliɗo ɓuuri fenguide e maayo Mérouse wonno fulɓe ko aynaɓe koɓe anduɓe ladde koɓe jamareɓe ɓe tacci e makko wonno eɗen gandi gila diine ari ko wutte meɗen tan ɓorniɗen ɗum nde ɓe gaari Égypte noon lamɗo goɗɗo heeɓi makko nonata biyeteɗo Kumbari ɗum woni Fouta e Kumbari ɓiɓɓe makko noon e tanira e mbaɗi hen yaaɓe to wiyete Bosnie en no gofi leydi en ɗo ɗum woni Kumar fof mo nanɗa e leydi en ɗo ko pullo ɓe cincoy ha to leydi ndi ganduɗa Sine ɗo wiyete ceenal men ɓe lombi ko ganduɗa Polynésia yaade leydi ndi ganduɗa wiyete ndi Bois de l'Amérique ko e jeen
cinci toon ɓaade ne gandi kadi e jeen ɓe ɓe jaari toon ko mbañu andama kadi ko yaltuɓe e kumbari ɓe saabu ha joni ne anda mbañu ina jeeya e aadaji meɗen adi ko Christophe Colomb de l'Amérique taw waɗi taniraɓe e jaatiraɓe andama noon si junoɓe toon ɓe jaadi ko fulɓe woni iwnoɓe e kumbari